ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to huddallaya to ɓoggue to hayre mbara to hayre law to hayre gollere to seeno busoɓe to babaɓe to fonde to abdallah jeeri to ñaabina to bagodina ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Mama Cissé Ba ha to galle ceerno Amadou Tidiane Kane to fondu e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie jaɓɓima ñalawma hanki o ballal ngal 42 ton guura ummorade leydi Algérie to leydi Sénégal ma jaa ha to legal Fann Bel-Air ko huɓere yani toon jamma henki huɓere yani toon taw ko huɓere étage nde yani nde waɗi yimɓe jeegom wasɓe hen pittali men jeegom woɗɓe mbarmi hen to leydi Mali ma jaa ha to Tessalit ko to werla taw ko werla casque bleu woni laafaji mbulaji yabɓi toon pitola bombo koninke goto laafa mbulaji o wasi hen fittade mum no yawatɓe mbarmi hen to leydi Guinée Conakry ko aseta hanki o leydi ndi mawnini manditare mum wattore 7 tawa kadi kode heeɓi 63 lawol kode heeɓi manditare mabɓe e gaddugol hoorejo leydi ndi keso hono Mamadi Doumbouya to leydi Liby laamu leydi Liby ɓe koliri tigui ɓe mbaɗi ñande aljuma nde opération pakkama libijo haɓade ko fate drogue ɓe kolliri ɓe nangui fodde temedde nayo neɗɗo émigré woni ɗanniyankoɓe ONG goto noon yeddi ɗum ha sori ladde holliri tigui woni yidde mabɓe tan ko nangude hoɓɓe e riwde ɗum e nder leydi hen kabaruji men jollam jaɓeri so waktu rokkima jaaha to leydi France to dowlaji tentude Amérique ha to Qatar bisimilla moni ketki hotodirte joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawale danawal kala ceerno Djiby Sy ko ganduɗo leɗɗe bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjab ha timmi ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe darraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe no didorino ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum omo jogui siroji e leɗɗe pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent mo jomum woni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum o jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafin yaltayma ha laaɓa omo jogui fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ma yaltama ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne andina dendagal Sénégal naaɓe tawateɓe ɓe lappol polol dande maayo ha to jeeri kala ha tengti noon ɓen hewɓe arde to luuma luggere doɗilla e guure taari ɗum kala wonde oɗo saaha mo kalten oɗo ñalawma hande omo tawe toon to doɗilla dendagal doɗel naaɓe hayre lawnaɓe jumnaɓe calagu naɓe tufde galle naɓe marda jeeri marda walo naɓe ƴugga jeeri naɓe dendagal bandiraɓe guure taari ɗum kala ceerno Djiby Sy ene andi noon ene tawe toon eɗen mbiya dendagal ɓen tawateɓe nder ɗen guure ko hoynata noon so saami hocce ko neɗɗo fonno ɗannade ne yaha ne yiili o so ari ha yettima e juuɗe moon musidɓe tedduɓe nanggue hen ha tiiɗa ceerno Djiby Sy e ñalawma hande one tawi toon ɗum noon dendagal kilineɓe makko wonɓe to leydi Sénégal nanannoɓe ceerno Djiby Sy yinnoɓe yiide ceerno Djiby Sy ceerno Djiby Sy ari ha yettima e moon ɗum noon badden danɗo faade makko ceerno Djiby Sy ne jogui base mum e pharmacie mum to leydi Mali tawi toon min yii kono wiya Samba Sy numéro mum téléphone ko 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum WhatsApp mo hutorto e oɗo saaha joni ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni omo wiya en mbadden danɗo faade makko.
hettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo tati lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho e habrirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen seeɗa hanki o subaka mawɗo commissariat à la sécurité alimentaire woni CSA jaɓɓima ballal guura to aéroport militaire mo Nouakchott ngala ballal noon umri koye laamu leydi Algérie ballal ngal ko 42 tonnes guura hakkude maaro nebam e kosam wondude e pâte alimentaire e ko wiyete lanti way kono annama ñebbini ko ɗum tigi woni e nder ballal he ko directrice catal ngal noon biyetengal CSA woni tigi commissariat sécurité alimentaire biyeteɗo Fatou Mintou Ali wondude directeur monde arabe au ministère des affaires étrangères biyeteɗo Oumar Ahmed Babou wondude délégation Algérie naɓe taw ko conseiller de l'ambassade Algérie wondude colonel Rachid Moustapha Wiyouk attaché militaire to ambassade to ko ɓeɗo tigui gari jaɓɓade ballal ngal to boowal laali diwoje ngala militaire Nouakchott ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni Sidi Oula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde ñalawma hanki o aseta hanki o e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɓe holliri tigui wonde ko ujunere e temedde jeegom ujunere temedde nayyi capanɗe jeegom e yimɓe tato woni holkisanoɓe tumanoɓe yataw gondani e mboɗoso coronavirus e nder holkiso he capantato e joyo tawama e jaati ko fiɗaɓe rafi wotoso covid-19 e nder ɓe cellano ɓe capanɗe joyo e goho kefti cellal mumen neɗɗo goto hawre dial ha joni koye on fannu keddoɗen comité intraministériel woni tigui comité taw ko ministére uji ndendi on comité ɓe jooɗima jonde noon ɓe kaldiɓe pamodiri e oɗo saaha joni tafde gomo kay e tekkinde peeje wonde e ndenka hakkude keeri leydi Mauritanie woni tigila tufde ha e nokkuji dame kala to yimɓe natirta nder leydi hen tekkinde ndenka mum noon haɓade kay ko fate natgol e nder leydi he rafi taw ko variaji rafi biteɗo coronavirus e nder leydi he ɓe kolliri noon ma peeje kewɗe ƴette dendagal e nder ɗin nokkuji tatirɗe leydi he kala ɗen peeje ma mbaɗe hen beele dendagal jiɗɗo nadde leydi he kala ene wawa hormade ɗen kuule hano hannit ni foof noon koye mbadi kay yidde e oɗo saaha joni falade natgol variaji corona e nder gendi Mauritanie ha joni koye on fannu keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade o ɓe ɓayyini tigui communiqué hollirde tigui waylo wonande kayim e waktuji e ñalawmaji ɗi ɓe mbaɗanno ko witte ko point de presse woni tigui huccidde ɓesgu leydi ndi andini ɗumen ko fate mborosa coronavirus o to yarata ɓe kolliri noon on point de presse noon hankkadi wattata wadde ko yontere foof ko lawol gotol e ngol lawol kadi gotol ɓe cuuɓi ko ñalawma altine o kala ñalawma altine ko on ñalawma tigui ɓe cuɓoto ko fate point de presse hollirde kay to mborosa coronavirus o yarata e wiide directeur général par intérim de la santé biteɗo Mohamed Mahmoud Eli ko noon ono noon o holliri tigui haɗata e kala ñalawma kay ma jagorgal kalfinagal ko fate cellal aadi e hello mum Facebook ma ɓayyin hen ko fate dendagal raɓaɓe ñalawma selluɓe e wasɓe pittali men kala ma ɓayyin ɗum e nder hello mum Facebook kono ko fate point de presse noon ɗum ko ñaltere foof ko lawol gotol taw ko ñalawma altine o ɓe cuuɓi o sa holliri noon saabi on waylo noon ko teskede oɗo saaha joni mboros covid 19 ene yatiri ɓawo no fewi e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fate kotki woni ministre de l'habitat de l'urbanisme et de l'aménagement du territoire ene yertina dendagal Mauritanie naɓe ha tengti e Nouakchott naɓe yeeyoɓe e sodoɓe galleji woni boowe e nder leydi he e nder Nouakchott yo ndentuno fewi sodde boowe tawi jahari ƴeewoyde domaine so tawi kay ɗen boowe ene goodi walla so tawi ala ko wiyete double emploi o holliri noon e oɗo saaha joni plan général d'urbanisme kesso waɗama ene tawi nder diwoji e nder ɗiɗon département ji foof e nder ɗiɗon centre uji kala ko wayno domaine kala jaaɗo toon so tawi a yiiɗi sodde boowal yaha toon ƴeewa so tawi boowal ngal ne woodi so tawi kadi ala goɗɗo hen woni ko wiyete double emploi
o holliri noon kala coɗɗo galle so tawi waɗani noon yo andu nangui koye laacela jiiren e kolliri ɗum ɗo foof noon ko yidde kay e oɗo saaha joni haɓade ko wiyete double emploi e fraude aji kewɗi batteɗi e kala saaha to banggue jeeygol e coɗgol booyo woni terrain ngaji e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ceerno mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen kotana Moussa noon waɗi nder legal bitegal Rokkad Fan Bel Air ñande jamma aljuma ina wiyata aseta hanki ɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko galle goto tawi ko étage de niveau kañum tigui yani e honnoɓe hen waɗi mayɓe jeegomo e barmuɓe jeegomo ko sanga 4 heures subaka ko nden tigui sapeur pompier en nodda notiti hen ɓe jaltini dendagal gañiɓe ɓe kala e goskiji ɗi kala ɓe jalti ɗum gañiɓe ɓe mbawi faabade ɗumen nawde ɗumen to cuuɗi cafriɗi galleji gonnoɗi sarɗon kadi taw ko baɗɗi eɓɓi walla kullaɗi tigui e oɗo saaha joni ko poɗɗiɗi tampude ɓe mbawi kadi wadde évacué woni e guinde jomumen e nder ɗin galleji anje kay hono ɗum ɗo wattude e nder oɗon diwan ha joni koye on fannu keddoɗen to Guédiawaye ne ko bildi huɓere ɗakkiti yani e wonnoɓe nder nden huɓere waɗani hay mayɗo goto noon ɗum noon koto legal bitegal Jappo San e Sappo San noon tawi sara école 16 ko dala suudu woni tigui huɓere kañum tigui ɗakkiti yani e sukaɓe taw ko janggannoɓe Qur'ana wonnoɓe nder ndeɗon huɓere hay goto wasani hen fittane mum kono waɗi 14 sukaɓe gañiɓe hen 14 gañiɓe noon hen tato ene tampi sanne koninkoɓe koninkoɓe faabu noon kañumen tigui garian ɗon sukaɓe gañiɓe ɓuuri ha tengte ɓuurɓe tampude ɓe nawama tigui to cuuɗi cafriɗi tawa kadi ko ambulance médicalisé arniɓe hollirama kadi gañiɓe hen ɓe kala ko sukaɓe janggannoɓe Qur'ana yaroɓe duuɓi 13 fayi duuɓi 14 on paami tigui ko baydaji kañum ena tigui goni bomiɓe hen gañiɓe ɓen noon nena goto ɓuurɓe tampude ɓe nawa tigui hoto suudu safride Pikkina ɗiɗo heddiɓe ɓe nawano koto suudu safride to Parcelles Assainies 11 heddiɓe ɓe tawa kadi koɓe gañanɗe kakiniɗe ɗen ɓen noon nawa tigui ko suudu safride tawtene nder district to roi Boudouane mo Pikkina ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Guy Marius Sagna ko activiste jeeyaɗo e catal bitegal FRAPP wiyama teeɓa e oɗo saaha joni o teɓa noon koto nokku to wiyete parcours ne tawi nder région mo Kolda Guy Marius Sagna noon koko yano toon yuɓɓinoyde seppo tawi kadi ala ko tawi seppo ngo alda e yamirode seppo ngo noon ko wiide kay yo parcours naɓe yo calo ko faati yo caatu kala ko faati e leydi mumen kene hebte fodde 1000 hectares fodde ujunere hectares ene tette ne rokke neɗɗo goto walla yimɓe woɗɓe ɗum noon yooɓe calo gona seppo noon ko seppo ngo wonano yamiragum o teɓama hen tan ko Guy Marius Sagna e nder seppo he noon gendarmerie e policier kala wawi arde sari saki wonnoɓe seppo ɓe taw kadi ɓe cakira ko gaz lacrymogène woni hendu farkorum koye hen noon Guy Marius Sagna wiya teeɓa o nawanoma to brigade gendarmerie mo Kunkande ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder commune Sangalkam ene tawe nder Dakar ko babiraɗo goto noon tawa kadi ko kañum woni nayiba Imam Juma legal bitegal jahirat nder Sangalkam kañum ti biyeteɗo monsieur Gueye Sis noon ko opérateur économique kadi ko nayiba almami ko opérateur économique ko kañum tigui ko tawa kadi ko desɗo joom suddiɓe taton kañum wiya teeɓa e oɗo saaha joni o nanguira noon ko wadde violé suka debbo goto tokoso woni mineur jaaro e duuɓi 16 musiba o noon wanno tigui guila ñande nogas lewru septembre mayno ɗo cukalel guila waɗi violé guel wiyete ko S alkulal S yettete ko Gueye ko élève 4e année garnoɗo vacance to gorgol mum to gorgol makko mo arno vacance o noon ko joom suudu taw ko joom suudu mum taw ko debbo mum jeewo almami baɗɗo violé sukka almami baɗɗo violé ko joom suudu mum jeewo ko toon tigui guela arno wadde vacance guela holliri noon e saaha kayim babiraɗo noddimo yo ar nder suudu mum o ɓooso ɗum e saaha wone ɓosde babiraɗo ko ɗon tigui babiraɗo yani maggel bonniguel bonande hamtorinde ne feewi nde haalaka yalti noon ha gorgulaɗo tini ko ɗon tigui ƴetti bagage mum kañum ne yeehi fati galle bamum nawori kadi cukalel ɓinguel maggel guel o violi guel caggal nde jinnaɓe tini noon wonde tigui haalaka ko ɗon tigui ɓe mbawi nawde e cukalel guel to juuɗe safroɓe guel waɗa holkisa tawa tigui ko guel mema guel ko ɗon tigui bamum cukalel guel porti plainte nde porti plainte noon ko ɗon tigui kanko cukko almami o woni nayibo on o wiya teeɓe e oɗo saaha joni noon o nangga ko guel ñande nogas jeenayyi e lewru septembre ko aljuma 1er octobre ɓennuɗo ɗo ko nen tigui o ɓennina waɗa yesso parquet ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal
Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗino kewade kala subaka ɓe kolliri noon alata hande o wonde nder jok leydi he kala waktuji nogas nayi cakkitiɗi ko ujunere temedde jeeɗiɗi sappo jeeɗiɗo neɗɗo holkisaɓe tumanoɓe yataw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon jeeɗiɗo tawama jaati ko fiɗaɓe ene qime ha 0,4% e nder ɓen fiɗaɓe noon hen ɗiɗo ko contact suivi joyo heddiɓe kala ko communautaire e nder ɓe cellano ɓe sappo tato kefti cellal mumen jeetato en tampi sannema ballite to banggue fofago neɗɗo goto hawrela dialla leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi tati ujunere fayi temedde jeetati neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi goho ujunere e temedde jeetati e capanɗe joyi e yimɓe nayo keftino cellal mumen ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom ɗum woni ko hawrela dialla e ñalawma hande o capanɗe jeetato e yimɓe joyo ɗum woni ko hedde jokli e nder jok leydi Sénégal kala tinaɓe wonduɓe e mboros coronavirus sen ummima to leydi Sénégal to leydi Mali paadena aseta hanki o ɗiɗi yarkoma 2021 sanga kikide ko janga kikide ko oto taw kadi ko goto e otoji convoi militaire dadiɓe ɓe laafaji mbulaji woni casque bleu en ɓe hinde ministre ma yaɓɓi pitola bombo o yaɓɓi pitol bombo noon koye nder fanle tasia ngel fanle tesalita e nder région mo Kidala dadiɗo goto noon wasi hen fitale mum dadiɓe nayowoɓe taw ko laafaji mbulaji barmi hen barmanɗe musane fewi biteɗo monsieur El Kassim wana on noon ko joɗiniɗo mawɗo secrétaire général des nations unies e nder Mali o holliri hen mette mawɗo no fewi e sunare makko mawde o donima mayɗo hen o e gañiɓe kadi o donima ɗumen nde Allah rokkata ɗumen jaam e kisal mbawa ɓamtude golle men o holliri noon ɗiɗo janggoji ɗi pelle ceɓɓitiɓe mbaɗata yoɓe gandu haydara ala ko hay ndigam ala tigui ko ɗuma ustata e darde mabɓe e golle mabɓe ɗeɓe poti darade e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen yen ha to gawo sagata joguitiɓe ha teddi ɓe pelli gorko goto aseta hanki o sanga 13h woni 1h ñalawma gorko o noon moɓe pelli o wonno tigui nder oto mum mo hinde rafkata kamɓe waɗɓe buɗo duniɓe noon ɓe gonno koye werla mabɓe mo hinde mo gonno ko nder werla mabɓe mo hinde kat nde ɓe gaari haaɓe tollimo ɗon tigui ɓe piye makko kuure condi e oɗo saaha joni kanko pellaɗo mo tampino feewi mo tawe to hôpital mo gawo en keɓani noon andude holko saabi koɓe pelliramo ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade mo leydi Mali ɓayyini communiqué mum mo tonggode temedde joyyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ko fate mboros coronavirus ko aseda hanki yiiɗo ɓayyini on communiqué o holliri noon e nder communiqué he wonde kay ko ujunere e temedde capanɗe nayo neɗɗo kolkisa noon hen nogas e tata tawama jaati ko fiɗaɓe mboros covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe hen tata ko kefti cellal mumen hay goto noon ala mo rafi o yooɓi fittani mum Mali ne yaara oɗo saaha joni sappo e joyyi ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetati temedde jeeɗiɗi e sappo e joyyi ujunere temedde ɗiɗi capanɗe jeegomo e jeetati woni 15 278 fiɗaɓe hen sappo e nayyi ujunere temedde tati e nogas keftino cellal mumen temedde joyyi capannayyi e jeenayyi ɗum woni ko hawrela dialla kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Guinée Conakry paɗena leydi Guinée mawnini tigui manditare mum wattore duuɓi capanɗe jeegom e tati koɓe jeeyi jeytari mabɓe hoore mabɓe ko aseda hanki o noon ɗum waɗa tawa kadi ɗum waɗi koto legal bitegal kalum noon tawe centre ville mo Conakry e gaddogol hoore leydi ndi kesom biteɗo colonel Mouhammadi Doumbia kanko Mouhammadi Doumbia noon hollirama tigui wonde cérémonie o raɓɓiɗi no fewi ko fodde hodde minutaji nogas tan walla pawdi seeɗa e nder hen noon o holliri tigui wonde ɓoyata mawo suuɓa hoore jagorde taw ko hoore jagorde civil o holliri kadi ma o haɓina doole makko ponno kala ko fati e mbuñari e nder leydi he koto leydi Liby paɗena laamu leydi Liby ɓe kolliri tigui wonde kaye e oɗo saaha ñalawma aljumade ɓe mbaɗi opération patam limijo e nder mabɓe noon ɓe kolliri tigui wonde on opération ko haɓade kay ko fate hutortoɓe waɗoɓe trafic drogue e trafic arme e nder Tripoli lamorgo leydi ndi ɓe teɓima noon fodde temedde nayo neɗɗo taw foof ko émigré ji woni hoɓɓe e wono ONG noon biteɗo norvégien on yeddi ɗum ha sori ladde holliri tigui wonde oɗo opération moɓe mbaɗi wona drogue ɓe jiiloto wona waɗoɓe trafic drogue ɓe jiiloto ala ko woni yidde mabɓe e fandare mabɓe so wona nanggude hoɓɓe e ittu ɗumen e nawtu ɗumen e oɗo saaha joni yaltinde ɗumen leydi ndi ko ɗum tan woni fandare mabɓe kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi France paɗen laamu leydi France ne tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna goto e yantaɓe leydi ndi tawa kadi ko homme d'affaires woni joom ngaalu jaarunoɗo to banggue fugu koynguel biyetenoɗo Bernard Tapie noon ko joom ngaalu mbiɗen ko homme d'affaires o yalti aduna ko ñalawma hande he alata hande o tati lewru yerkoma o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi jeetati
koto dowlaji tentidi amlik paaden gure kewde tawtede ndara leydi hen jubbini nyalawma asata hanki o be jubbini seppoji taw ko rewbe jubbini dina seppoji non be ine dum tigi dina seppoji be ine dum ko woman marché woni tigi marché de femme wala ben seppoji rewbe dina seppoji non ko yidde holide mette mabbe kay e dedo kuule cifa wala ngallo kuulal cifa ngal kadawal kay kala ko fate avortement woni bonnugol reedu be koliri non kambe rewbe yidde mabbe kay ko neddo kala be jidi wadde avortement yo wada hano hanis ni kena wona lewru joni si fama to Texas kulal ngal kulal non ko hollide kay wonde kala ƴettude reedu wadde dum avortement ko interdit woni ko hunde hadade kambe rewbe be non ko dum woni ko be jaadani ko to leydi Qatar paade nan to Qatar non aseda hanki o laamu doha woni laamu la doha woni laamorgo Qatar be bayini tigi doggola inde ke yimbe non taw ko be nan damini be kay odo saha joni wonede conseil des soura ngera leydi hen ko sumgoji gadani non au suffrage universel direct di leydi Qatar meedi yubbinde sapalle tato neddo cubama indi men kalama ko ben tigi wonata conseil des soura ko teska hen non nder ben capanɗe tato subabe oɗo saha joni hay inde debbo goto ala hena musibbe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tongunen kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on